Nawna Selli depuis Conakry, miɗen salmina on nokku ka wonɗon, le 29 6e mois 2022. En aray ka bimbi ɗo, senndode yoga e toɓɓe waawayɗe change-ude ngurdam bone Adama. Si ko ɗum Allah muuyi. Nokku wo ka wonɗon, meɗen salmina on. Bonjour, bonjour à toutes et à tous. Vous êtes sur la page de Nawna Selli Saoudani, la page de réveil, la page de la spiritualité. Merci, partagez le live. Nous sommes ensemble ce matin encore. Hannde toɓɓere nde min marani on nden, nde duwaɗen senndodaade e mum nden, ko senndindirgol ko honɗum wi'etee janngugol e ne'ugol. Ko ɓuri yurmude, buy no ƴetti ɗii ɗoo ɗiɗi waɗi huunde wootere. Janngugol e ne'ugol, jannugol e ne'ugol wonaa gootum. Ganndal no feere, needi hino feere. Ganndal no feere, needi hino feere. Mo anndaa non ko woni ganndal, o sikkay ko needi woni ganndal, maa o sikka ko ganndal woni needi. Non. Bana Adama, si tawi o waawataa miijitanaade hoore makko, if you cannot think for yourself, tawi ko bee goɗɗo miijitano ma, ko needi wi'eteɗaa, hiɗa ne'aa, kono a jannaaka. Si a jannaama, a wonay joomiraaɗo hakkil, a wonay neɗɗo waawɗo miijitaade. Mais si a ne'aama, a wonay neɗɗo ɗoftiiɗo. Neɗɗo ɗoftiiɗo mo waawataa miijitanaade hoore mum. Ko ɗum wi'etee mokoba ka men. Ko ɗum wi'etee huuwondiraaɗo. Ko ɗum wi'etee naɓidaaɓe. Ko ɗum wi'etee jokkere enɗan ka men. Mi fillitoo. Ko wi'etee kon education, ganndal, no nanndita e neydi, no nanndi haa. Needi ndin no ton, ganndal ngal no ton. Goɗɗo no ne'a goɗɗo hara o jannaali mo. Goɗɗo no janna goɗɗo hara o ne'aali mo. Ko ɗum a yi'ay jannguɓe buy hara ɓe alaa neediiji. C'est vrai. Mais haray mo janngi. Haray mo janngi, mais o alaa needi. A yi'ay jogiiɗo needi, mais hara o jannga. Hawtindirno non ɗi ɗiɗi sikki ko huunde wootere, on ɗon kan no mari problème. Hiɗa heɓa ɗi ɗiɗi kala côté positif no ɗaɓɓa. Hara hiɗa janngi, hiɗa mari needi moƴƴiri, needi bonndi no woodi. Ganndal bonngal no woodi. En wi'i si tawii neɗɗo o waawataa miijitanaade hoore makko, haray wonaa joomiraaɗo hakkil, haray wonaa ganndo, o jannga. Mo wona nun ne'aaɗo, endoctrinement. Parce que hakkunde neydi e ganndal no serti. Ganndal ko ngal tawayngal hiɗa waawi lanndaade, hiɗa waawi ɗaɓɓitude, hiɗa waawi miijitaade. Hiɗa waawi questionde information si o ari. Woni ko e laamu o iwi, woni ka école o wi'i, woni ko e duɗal o iwi, woni ko e mawɓe ma o iwi, hara hiɗa mari hoore waawaynde miijitaade, lanndoo fii yo hettu ko wi'etee ko nenndi. Amma non ko wi'etee ko needi, si tawi ko needi bonndi hawrondirɗaa e mum, haray ko ɗoftagol o tigi mari. Haray o tigi ko neɗɗo sami'na wa ata'na. Haray ko neɗɗo ɗoftiiɗo. Ko kala ko iwri e wonɗo mo ne'ude on, maa e wonɗo laamaade mo on, maa e hikkaniiɗo mo yeeso on, o alaa hakkille miijitorɗo. Sakko mo lanndo, sakko mo tefa, sakko mo eɓɓindira, sakko mo peesa, o hetta ko wondi kon e nenndi. Waɗoowo ɗum ɗon kon wiyetee ganndo. Mo waɗataa ɗum ɗon kon wiyetee ne'iiɗo. Ganndal ko ngal jonnayngal ma laawol suɓagol miijitagol. Needi ko ɗoftagol. Ɗiɗo ɗiɗi ko piiji nanduɗi. Si a waawaali ɗi senndindirde, a ƴettay ne'aaɗo, sikkaa ko ganndo. Ƴettaa ganndo, sikkaa ko ne'aaɗo. Wonaa gootum. Ko ɗum ɓe ne'aaɗo hiɗa heƴina mo e powti mo, ça marche. Ko ɗum o ne'ira sami'na wa ata'na. Ɗoftagol. Himo heƴa e powti mum ma. Himo heƴa ka faalaɗaa ɗo. Mais ganndo heƴataa e powti mum. Ganndo heƴataa e fedde, heƴataa e leñol, heƴataa e leydi. Ganndo heƴataa e powti mum. O heƴataa e cercle, o heƴataa e hoggo. Kala heƴuɗo ɗiɗo piiji mo wi'e ne'iiɗo, ɗoftiiɗo. Mi wi'aano bone, mais a senndindiray ɗi. Parce que si a senndindiraali ɗi, a yahaynay jannguɗo inna yo wonu e powti mum. O fusay ɗum yeeso ma. A senndindirtaa ne'iiɗo e ganndo. Parce que ne'iiɗo ma on heƴi e powti mum. A sikkay ganndo kadi heƴay e powti mum. Parce que a senndindira. Ko ɗum addata conflit. Sansugol noone no miijorta non maa no yi'irta non piiji ɗin, wonaa hawkugol diina mun kan, maa musidal mun ngal, maa woowaaɗi mun ɗin. Sansugol no woni yi'irde aduna on. Sansugol no woni wuurirde non. Waylugol jikkuuji mun kenen. Wonaa salagol aada mun, naa salagol diina mun, naa wikkagol yimɓe mun. Si ko won tun neɗɗo on haray woodii ko o faami immorde e kesum, ko tawata datta kiɗɗum ɗum no waawi lannude ka makko. Tawi ko neɗɗo wonɗo ɓeydaade. Anndi ganndo ko wonɗo ɓeydaade. Kala ko wiyetee ganndo, a taway ko jannganaakuujo. Ganndo ko jannganaakuujo. Ñande woo ñande no woodi ko duwa janngude. Ñande woo ñande no woodi ko duwa explorde, o tefa fii mum. Ko ɗum waɗata goɗɗum datta mum lanna ka makko. Jooni non, sansugol noone no goɗɗo miijorta maa, no wonirta maa, no wuurirta no maa, no faamirta, naa hawkugol enɗam mum, wonaa hawkugol aada mum, naa hawkugol leydi mum, naa hawkugol diina mum. Ko ne'aaɗo sikkata ɗum. Ne'aaɗo si yii ɗum, o sikkay ooɗaa ko murtuɗo. Amma ganndo on no anndi bana Aadama himo e nder waylondiral ngal alaa hattoode haa ñande o maayi, himo ɓeydaade. Merci, partagez le live. A senndindiray neydi e ganndal. Neydi no mari hattoode, ne'oowo ma on, ko ko o anndi kon o ne'iray ma. Ganndal alaa hattoode. Ko fodde hiɗa janngude, hiɗa yahude, hiɗa yi'ude, hiɗa faamude. Mais amma neydi, ne'oowo ma on ɓer ko o ne'iray ma kon, ko ɗum ɗon ko ko ne'aa kon o ne'iray ma. Ko ko o jogii kon o jonnay ma. Ganndal naano, hiɗa janna ɗo goɗɗo, o faama ɓuri ko jannuɗaa mo kon. Oui. Parce que ganndal ko perception, ko noone no yi'irta. Hiɗa yewta ɗo yewtere, ma hiɗa holla ɗo goɗɗo formule, hiɗa janna ɗo goɗɗo ganndal, mo ɓure. Harale ko an janni mo, o faama ɓuri faamu maa. O expérimenta, o yaltina formule ji labaaɗi ɓuri ko maako. Ko ganndal watta ɗum. Needi non, o. Merci, partagez le live. Haray non, buy e mooɗon no sonji sonjaaji, e tawɗi no metti sifaade fii mum. C'est-à-dire, o Qur'aana mo yi'ata, janngugol mo, no humondiri e alhaali mo wonɗaa e mum. Hiɗa jannga ɗo faamaa mo few, kono anndu goɗɗi goo no ton ko bee ɗi rewa e hoore maa an tigiri, si ɗi laaɓane. Fillito. En fof eɗen janngude Qur'aana, maa buy e men no janngude Qur'aana. Mais faamu men on ɓurday. Ko honɗum ɓurdindinta faamu men on? Ko expérience ji men ɗin. Ko honɗum waɗi goɗɗo jannga e école haa gayna, o jiɓo ko honɗum o waɗa? C'est l'expérience qui n'est pas là. Honɗum goɗɗo yalta e aventure, o jiɓotaako ko honɗum o watta. 1 an, 2 ans. C'est l'expérience qui fait ça. C'est-à-dire ko rewaaɗi e mum ɗin. Rewaaɗi ɗin no janna ɓuri ko nanata ko. Mais c'est un peu difficile à expliquer. Misal, gorko jombuɗo pervers narcissique, debbo pervers narcissique, on no anndi ɗum ɓuri thérapeute jo jannoowo ɗum. An a gorko, a wondi e debbo pervers narcissique, debbo bonɗo, bonɗo ñaa, guddo, manipulatrice. Debbo ko wiyetee kon four électrique. O rewni ɗum e ma an, hiɗa ɓuri jannguɗo fii mum on ka tableau. Oɗa nanu, an a adina. Awa Qur'aana on kadi ko non wayi. Hiɗa immoo ɗo e ley climatiseur, yaha ka Arabuɓe ɓen, wona e ley climatiseur, jannga arta, a nanu. Si fii beere haalaama, a nanu. Si fii drogue haalaama, a nanu. Rewɗo e mum ko anndi kon, a annda feccere ɗum. Si kanko o janngi Qur'aana e ɗen toɓɓe, o yi'ay woni. An sa janngi Qur'aana, wananay woni. Imanuuji mon ɗin no serti. Imanu makko on, kanko alaa yeƴaade, ko beton. Ko ɗum wiyetee imanul yaqin. An imanu ma on no waɗde yaara. Imanu ma on no waɗude yaara. Dangara en wi'i, no tawa ko bani Adama duwa faamude ka hoore leydi ɗo. Si a lanni suɓaade, a woni suɓotooɗo, hara na a naafiq, ko a authentique. A lanni suɓaade ko ngurndan honɗum faalɗaa wuurde. Ko e groupe hombo faalɗaa taweede? Ko e fedde honde faalɗaa taweede? Ko e parti hombo faalɗaa jinngande? Ko idéologie hombo, ko cause hombo faalɗaa piirande? Si a lanni suɓaade ɗum ɗon, anndu kala neɗɗo mo suɓaaki ɗum ɗon, on yaadataa. O jaɓataa ma, o acceptataa ma. Siɗa faalaa yaw yeeya hoore ma, aɗa jonnaa. Siɗa faalaa hara ko enndu wooturu muynuɗon. Siɗa faalaa hara ko Alla gooto, ko Nelaaɗo gooto jokkuɗon. Il ne va jamais t'aimer. Ta sikku a jokkay kon ko suɓiɗaa ɗon. Kanko o lanni feññinde mo añi ɗum ɗon, o yiɗete. O yiɗataa ma haa aduna, hay fure ma on no waali, o yiɗataa ma. O yiɗii ma o, si a accitii kon ko jokkuɗaa ɗon. Donc, naafinginagol hakkunde ɗon ko perdugol tan. Wonugol naafigi, wi'ugol ko ɗum ɗo, ko ɓeyngu ma, ko moodi ma, ko musidal ma, ko enɗam ma, ko lanɗo ma, ko wi'ugol a naafinginɗo ton, yahon, ko beppale. Tu dois l'assumer, ɗa doit jaɓude, a suɓike ɗum ɗo. Mo jaɓii ma e hoore ɗum, alhamdulillahi, mo jaɓaali ma e hoore ɗum, wonaa forcé a wonde e goɗɗo. A alaa giɗo ka hoore leydi ɗo so wonaa Allah. Il faut l'assumer. Ko ɗum woni en tampinde. Si a lanni suɓaade, ko honɗum hatta yimɓe ɓen suɓo, wakkilo wuurugol e masque, wonda e ɓe yiɗa, ñaama ko yiɗa, wona ka yiɗa, nunna ko yiɗa, parce que hiɓe anndi si ɓe suɓike, il aura confrontement. Si ɓe suɓike, position ma on ɓangi, o anndaama, c'est l'affrontement. On affrontement ɗon ko on ɓe huli. Et c'est ça qu'on appelle la vie. Kala mo suɓaaki, ko honɗum faalaa ka aduna ɗo? Daranoo kon ko faalaa ɗon, wonaa bani Adama, wonaa a neɗɗo. Kulle ɗen no ɓurma. Parce que kullu ngootun salotaako wonugol ko kun woni kon. Merci Mouctar Diallo. Haray en wi'i, yaw jooɗoɗaa, min Nawna Selli hannde mi wi'iima. Pour vivre, il faut choisir. Pour vivre, il faut assumer. Pour vivre, il faut se battre. Ronkugol anndugol, e hino min ko ɗum ɗo mi faala, ko ɗum ɗo mi daranto, ça veut dire kay kulle ɗen no ɓurma. Parce que na Allah hulɗa, ko bani Adama hulɗa. A huluta ɓe yaltine ka association, a huluta ɓe yaltine ka diina, a huluta ɓe yaltine ka fedde. A hulu, mais wota waɗu e sikke, ɓe hawkoyte ñande goo. Way ko soit ɓe hawke si a maayi, ma ɓe hawke hiɗa wuuri. Parce que tanki ɗum no luuɓude e ma. Parce que ko yiɗuɗa suuɗota. Tanke hino luuɓude e ma, ils vont pas t'accepter. Hay sa waɗi 99%, si 100 on timmaali, ils vont pas t'accepter. Ko ɗum sa yeeyi e leyɗele ɗen ɓe innata intégration, tawtugol ɓe. Sa ari ka famille ko men jokki kon, ko men tawi kon. Sa ari ka feddeji wala jokketeɓe ɓen, parce que Allah, ka fedde na Allah jokkete, ko yimɓe. Mi wondiri Allah tawɗo lam, fedde ko yimɓe wona reweede. Islam ko laawol. Hiɗa wona e maggol, miɗa wona e maggol. Kenen haraɗa ton, kenen hara a yalti, ko laawol. Kala foofoowo henndu accita ko yo rew feƴƴa. Na yo woɓɓe hikko yeeso, woɓɓe hikko ɓaawo. No. Fedde woɓɓe no yeeso, onon no ɓaawo. Fedde ko bono e dammi. Fedde maro mantoɗa windu Nawna Selli nim. Fedde ko yimɓe wona jokkeede. Ko ɗum waɗi piiro iwata e mum. Fedde ko cercle. Fedde ko ɗum ɗo woni fedde. Ɗum ɗon laawol. Ça, c'est l'islam, ça. Siratal mustaqim. Kangol. Anndi ɗo goɗɗo wata halorde ɗo. Misal no wayi wa laawol. Mi tanƴinaaki de goɗɗo no waawi halorde laawol. Ko weltiɗaa wo, ko weltiɗaa. Ko feetuɗaa wo, ko feetuɗaa. A arataaka laawol. Lanndoɗaa yimɓe ɓen ko honɗum woni ɓe rewnude ɗo. Non, non, non. Ko feetuɗaa wo, ko feetuɗaa, arataa e laawol. Lanndoɗaa ko hombo atti ma rewde ɗo. Ko homɓe attiide. Si mi feƴƴii, ko homɓe aroyta? Non. A lanndotaako goɗɗo ko honɗum darni mo ɗo. Mais fedde, cercle, c'est privé, ko goɗɗo jeyi. Ko woɓɓe no yeeso, woɓɓe no ɓaawo. Wonɓe yeeso ko bonooji, wonɓe ɓaawo ko dammi. Parce que ko moƴƴinɓe cercle on nafitorta cercle on. Ko ɗum waɗi ka Islam hino ton, hay lanɗo, haray mo yamirde ko moƴƴi, himo haɗude ko boni, himo no ton, an a ceernoojo, ya weldu e makko. Parce que lanɗo ko cercle waɗata leydi makko ni, o waɗay ndi cercle, o waɗay ndi joloko, ɗum wiyete administration, hiérarchie, ɓe waɗay ndi joloko. Islam non ko laawol. Leydi no wona hannde, haray ndi yamirde ko moƴƴi, hindi haɗude ko boni, janngo tawa hindi yamirde ko boni, hindi haɗude ko moƴƴi. Leydi no wona ɗum. Mais est-ce que le chemin de la vérité, ça ne change pas? Non. Ɗum ɗo no boni, ɗum ɗo no moƴƴi, c'est une perception. Mais la vérité, c'est la vérité. Min ɗo hannde miɗa, ko mi wi'ayno hankin no boni, hannde miɗa yiwde ɗum ko ko moƴƴi. Donc, goonga an kan ko goonga an min. Mais laawol Allah ngol, c'est ça la vérité. Ce qu'on appelle la spiritualité, fow heƴay ɗo. Fow heƴay ɗo, mais fow heƴataa ɗo. Fow heƴataa ɗo. Ko ɗum woni piiro. Han? Ayi, hay si innama yo fow heƴu ɗo, nder naatuɓe nder ga ɓen kadi no waawi créer clan hoy nder ton. Koy clan hoy woni koy non nder ga kadi si ɗuuɗi, o clan moolanaaɗo njano ɗo explosa, o lanco. Si o lancike wona kadi clanji buy. Kono ɗum ɗon, c'est comme c'est pas fermé, donc ça peut pas exploser. La route n'est pas fermée. Galleeji mon ɗin no waɗa cour ferma. Mais est-ce que laawol ngol no ferma? Non. Sa yalti subaka a yahay, sa yalti jemma a yahay. Mais est-ce que sa yalti e 2 heures du matin a yahay naata e cour goɗɗo? Donc fedde ta lando, fedde ko yimɓe wona reweede. Sa a ndaari fedde ko yimɓe wona reweede. A taway ko hinde yehi haa juggi e bane Adama. Ma hinde yehi juggi e laamu. A wonata e fedde fama spiritualité. Ihdina siratal mustaqim. Ihdina, fewnu men sirat, sirata ko ɗum ko laawol. Laawi ɗin non kadi no ɗuuɗi. Laawol non Allah ngo kango hingo feewi. C'est-à-dire ngol naɓete haa ka makko. Ko ton iwɗa. Ko ɗum ɓay Adama cippinaama, Allah wi mo, "Yaw, mi imminoyay nelaaɓe haa e mooɗon. Kala jokkuɗo, kala jokkuɗo ɓen nelaaɓe ɗon, a majjata, a weeletaake, a holata." Hein? Donc, nelaaɓe ɓen jokkete, wonaa ɓe nelaaka ɓen. Ko nelaaɓe ɓen jokkete, wonaa ɓe nelaaka ɓen. Nelaaɓe ɓen kadi ko honno jokkirte? Ko laawol ngol ɓe rewi e mum ngol rewata. Naa neene maɓɓe jokkata, naa ɓiɗɗo maɓɓe, naa taaniraawo maɓɓe, naa karamoko maɓɓe, wonaa waliyaaɓe maɓɓe. Min numa jokkugol nelaaɗo on ko iigol ko laawol honngol o rewnoo. Wonaa ko mboni ɓiɗɗo makko, on mboni baaba makko, on to e leydi, on to heɓa, ko on to musidal makko. Non. Ko laawol honto o rewnoo. Ɓay no waawi wonde hara a yiyaali mo, mais laawol ngol o rewi ngol no ɗon. Ko laawol honto annabaajo o rewi? Kala mo yi'uɗaa non ka hoore laawol ɗon, hiɗon waawi yaadude. Si tawi on créé fedde nden e hoore ngol ɗon laawol, la base, mi alaa problème e fedde. Mais yo nde wonu ka hoore laawol. Kono ko ɓuri e heewde fedde, ko ko mi haalani on ɗo ko. C'est fermé. Ko ɗum waɗi nde mari règle ji. Kadi ɗoftateeɓe no nder ga. Si a hawrondiraali ko ɓen ɗon hawrondiri kon, on te floche. Merci David Palmer. Partagez le live, mettez les cœurs. Masta de Guinée Show. Partagez le live. Wari Kufa. Donc, yittude yewtere men nden, Islam ko laawol. Si a jokki laawol ngol, alaa majjude, goɗɗo alaa ma ŋattude, goɗɗo alaa ma tampinde. Si a jokki laawol ngol, alaa naatude e piiro, ay hombo piirata. Si a jokki laawol, hiɗa yawde. Tu te bats avec qui? Parce que no yaho, mais sa naati ka nder fedde, tu es obligé de te battre tous ceux qui ne sont pas d'accord avec tes idées. Ko be haɓida e wontir koye ɓaawo, koye wi koye jaɓaali yeesooɓe ɓe. C'est ça le clan. Si gokku ngontiri ɓaawo, ko inni mi fottaade wonɗo yeeso, et puis ça pète. Donc, ko wiyetee kon ganndal, merci Damba, e ko wiyetee kon needi, ko piiji ɗiɗi nannduɗi kono hiɗi serti. Ka men, ɓurɓe ɓen no ƴetti ko huunde wootere. Ko ne'iiɗo wiyetee no faltondiree. Ne'iiɗo no faltondiree. Ganndo faltondirtaake. Non, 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 non. Ne'iiɗo no faltondiree. Ganndo faltondirtaake. Si ganndo, a nanii goɗɗo inna ganndo no faltondiree, non, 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 o falju. Ganndo hay kanko e miijooji makko ɗin ɓe haɓay. Ganndo, o dartoto kene miijooji makko goo, o wara ɗi. Non, non, non. Ne'iiɗo, ko on faltondirte. Sa senndindiraali ganndo e ne'iiɗo, a sikkay ganndo wona e nder powti mum. Et là, tu crées des problèmes. Parce que ko hay kanko e miijooji makko ɗin, y a un combat. Ko ne'iiɗo faltondirte, parce que needi ko lanndii ko ɗoftaare, ganndal ko lanndii ko faamu. Anndi ɗi yaada? Needi ko ɗoftiiɗo, ganndal ko faamu. If you cannot think for yourself, si tawii a waawataa miijitanaade hoore ma, ko a ne'iiɗo, wonaa a ganndo. Ndaaru leyɗeele Afrik ɗen no fanɗi leydi miijitantoondi hoore mum. Économie maɓɓe ko goɗɗo innata ɓe gerde ni. Ganndal maɓɓe ngal jannee ɗum ɗo ɓiɓɓe mon ɓe. Si a wattani yiila, ko soro ma janna kon ka école, ko ɗum taaniran ngun wona janneede. Date mum lanni no neeɓi. Ɓe yaha ɓe posona ɓe ɗon ngilla crewi. Ɗum date mum lanni. Yaw ƴetta kayeeji ko soro ma windana kon. Ko soro ma windana. Après l'indépendance, yaw sa yii ɗin kayeeji, ƴetta ɗi ndaara ko ɓikkun ma kon wona janneede, s'il y a une différence. On tuma ganndal ngal, ko yaa janngu heɓa diplôme, jannga heɓa diplôme, fii yo laamu ngun ƴette ma yo société ƴette. C'est pour avoir un boulot. On t'enseigne pour avoir un boulot. Actuellement, ko aduna on woni jannude, ko fii yaa waaw miijitaade. Ko fof non. Anndi aduna on yeeyi accii ma. Ko fii yaa waaw miijitaade, daronɗaa ngurndan maa ɗan. Ko ɗum seconde l'entrepreneur. Si goɗɗo no janngude fii yo faamu, hakkille makko ɗe naa e kayndi wonta, naa e kufune o. Wanaa ko honɗum jamaa on ndaaroyta, naa ɗin fotooji. Ko maîtrise makko on, expérience makko. Si o gaynii kadi, ko mo anndi ko éducation de base o hendi, ko kanko développata. Himo anndi kadi ko e nder soppugol goɗɗo ekkitotoo soppugol. Il se lance. Mais si a janngii ko soro ma jannanoo ko, ngurndan daabeeji, sikko a yannde a wayre no société no dari janngo o maayi. A wayre no hannde gouvernement no gollude janngo goɗɗo ari fittiiɓe. Donc, date mum lanni ko needi, a ne'a. A ne'a, a jannaaka. Si goɗɗo wiima, "Kaari de no faltondira ka diina," o ne'i, o jannga. Hiɗa e laawol siratal mustaqima, ko an anndi ko quatrième vitesse watta, ka ko cinquième, ka ko 12 vitesse. Mais sa yiɗa ya e embouteillage, a ne'i. E ka diina, Si goɗɗo wi'a, "Karno neyi no faltondira ko peppale," na gandal. Hiɗa e laawol, hiɗa anndi keesowal ngal jogiɗaa ngal. Ha? Ko six vitesse. Ha? Hiɗa anndi cylindrée wi ngi jogiɗaa ngi. Ko huit. Ko V8 wi. Ko ɗum yaadanta e koye boîte de suko. Non, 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 ko needi watta ɗum. Hiɗa jogii six vitesse, aɗa jogii trois, ko yo yaadu ɗum, ngoe, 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 ngoe. Ka Islam, a lanni jogaade laawol ngol. Ko an anndi ko an to faalaa yawde. Ko an anndi ko embere honto faalɗaa pooɗde. Ka diina, sa nani ɓe kaare no faltondira, ko neydi, ɗum ɗon na ganda. Ka musidal kaare no naɓida, ko neydi. C'est normal, c'est pas mal. Mais sa confondi ɗi, a addi problème. No wayi sa yii, sa ƴetti kullum ka buruure. Ari a eɓɓindiri kun kullum wonu kun ka zoo, ma kulle ne'eteeɗe men ɗe, ɗe domestique. Inna kunɗa wa aywa kunɗa. L'autre là est dépendant, l'autre là est indépendant. Na fii fof ko kula, ko ngurndan gootun ɗi jogi. Non. Na fii kulaar. No ka zoo, ma no e galle goɗɗo no haɓɓa e otowal. No faggede bimbi ki, ndu yaaday e kulaar, heɓa ndu ka buruure. Non, non, non. Nduuɗa ko ne'aandu, nduuɗa ko jannaandu. Donc, haray, if you cannot think for yourself, sa waata miijitanaade hoore ma. Si fottaama, mi fotti, si jaɓaama, mi jaɓi, si nunnaama, mi nunni. Ɗum ko needi. Ko needi, wonaa ganndal. Na ganndal. Si ganndal no e leydi, ndi ɓantoto. Si ganndal no e hakkunde yimɓe, ɓe ɓantoto. Automatiquement. Parce que chacun a un don. Naafiqankaaku alaa, ɗin donji ɗi nafa yimɓe ɓe. Min numa si ganndal no e leydi, ndi ɓantoto automatiquement. Si ganndal no hakkunde yimɓe, ɓe jalbay, ɓe ɓantoto directement. Mais si needi no e leydi, c'est pas facile. Ɗum ɗon haray ko habbagol. Parce que mo kala no ƴettude ko woni kon wara ɗum ɗon few. Ƴetta ko jamaa on faalaa kon waɗa ɗum ka yeeso ɗo. Ha? Sooɗo e ɓaawo ndiyan, heɓa teddungal mum, iwa ɗo maaya. Yaada e ko anndi kon ka gaburuuji. Donc haray e yaana e toɓɓere men ɗimmere nden. Toɓɓere men ɓurnde hittunde nden hannde. Merci Diallo Boubacar, merci Oumou Lewis. Ko honɗum woni nden toɓɓere? Ko wiyetee dette relationnelle. Ñamaale wondigal. A anndi gooto kala e meɗen ɗo, si heɓaama e nder famille ma naati e relation ji dewgal, ma e huuwondiralji, hino ñawndoo ñamaale wondigal, hara o tigi anndaa ɗum, sakkitoraa wongol des chantage, sakkitoraa wongol pression ji. Ko honɗum woni ñamaale wondigal? Ñamaale bonɗe non no ton. Ñamaale bonɗe. An a sikkay neɗɗo on moƴƴoto ma woni. Mais tawa ka hakkille makko, himo waɗirde ɗum ɗon fii yo ƴettu goɗɗum e ma. Mais danger on ko honto woni? Ko nde woni wonɗo waɗde on e wonaaɗo waɗeede on, y a pas de communication claire. Anndi là, ça devient très, très, très dangereux. No serti non, nde goɗɗo waɗata goɗɗum volontairement, hara o lanndaaki njoɓdi. Hara c'est par amour il se sacrifie. No serti. Ɗum ɗon no yiɗa, ha? E nde goɗɗo waɗata goɗɗum, hara himo habbi goɗɗum de retour. Ce qu'on appelle dette relationnelle, c'est très, très dangereux. C'est-à-dire, heɓa, won mbiya yo heɓa ɗo jooni ɓiɗɗo, hara ka hakkille ma, a heɓay won ɓiɗɗo fii mo yanganoɗaa. Ko giggol, c'est normal. Mais si tawi ka hakkille ma, miɗa heɓude kun ɓikkun ɗo, ko fii ko rondola, ça c'est une dette relationnelle. Si tawi, misal ɗo jooni, jombugol, miɗa arde Afrique mi jomba, ko fii debbo mo mi wonda sunna e farilla. No moƴƴi. No ɗaɓɓa. Mais si tawi ko woni ma addude Afrique, ko argol jomba debbo, mo waɗa cannibale, mo exploita ɓiɓɓe mum, njuloroɗa, doomira, c'est très dangereux. Si tawi communication ala ley to, no bonna relation ji buy, chantage ji no ara. Parce que rien n'a été clair. C'est pour cela la communication doit être là. Hakkunde wonɗo sacrifiade on e wonanoɗo sacrifiede. No wayi ɗo jooni, sa acciti leydi ka wonɗa ɗon, an e ɓeyngu ma hiɗon e leydi, tout va bien. C'est un fonctionnaire, on fof ko on fonctionnaire. Hiɗon gollude ka leydi mon, tout va bien. Ɓeyngu ma affecté e leydi goo. An sacrifia golle ma ɗen à cause d'elle, immoɗa jokka mo e ndin leydi. Yahon non e ndin leydi, han? An golle ronke marsirde. Innoya non sonnaajo ma on, je me suis sacrifié pour toi. A waɗanal lan ɗum, a waɗanal lan ɗum, a annditinan, c'est dangereux. Tout doit être clair. Ça doit être clair. Woni ko an wonɗo waɗde on, wota yaw ka woɗɗi. Si tawi mi waɗay ɗum ɗo, contrepartie on ko ɗum ɗo mi faala. Si tawi mo wonɗa waɗande on jaɓi, là, tu peux aller, mo anndi ko hoore on ɗum wonɗa yawde. Mo wonɗa heɓude on haalan mo ɓikkon ko mi woni ma heɓirde, ko ko mi waɗa lampu gerto. Si tawi an e ɓikkon kon on signi ɗum contrat, adda ɗum. Ha? Si tawi debbo mo wonɗa jombuɗo, haala mo clairement. Mi jombete woni ko min juloro. An wo ɓikkoy ma ko woni. Koko mi yeeya. En fotti e hoore ɗum. So wonaa ɗum, ce sont des dettes relationnelles qui détruisent beaucoup de couples et beaucoup de relations. No woodi yimɓe buy waɗirayɓe piiji fii goɗɗum. C'est pas mal chez moi. Mais qu'est-ce qui est mal? C'est un manque de communication claire. Goɗɗo ko fii goɗɗum waɗirta goɗɗum ko ɓuri, mais ça doit être clair. Mo wonɗa waɗande ɗum. Si tawi noon mo waɗi prêt jonnutugol ma ɗum, haray mo anndi ñande lanndiɗa wona chantage. Mais sa holli o tigi, an wonɗa jombirde ko debbo mo wonɗa. Mais a suuɗi objectif ma caché on wono politique lagine, mais ça va toujours péter. Merci, Marshal Diallo, David Palmer, l'infatigable. Gooto kala e men ɗo, nous sommes endettés, nous avons contracté des dettes émotionnelles, consciemment ou inconsciemment. E junngo mawɓe men, e junngo partenaire ɓe men ka dewle, e junngo patron ɓe men, e junngo musiɓɓe men. Ko ɗum waɗi an waɗanteeɗo on uddutu ngaandi maa ndi. No woodi ballal goo no ton, wonaa ballal. C'est des pièges. Si tawi a yii o tigi no sacrifiaade, lanndo mo qu'est-ce qu'il cherche dans ça? O waɗante woni, o okkete woni, ka o ñawlete woni. Ça doit être clair. Ça doit être clair. Parce que c'est pas tout le monde qui est prêt à payer ses dettes relationnelles. Naa mo kala yoɓitoyta ɗum. Parce que o annda déjà eɗa ñawlude mo. Ɓikkun maa kun annda ko ɗum wonɗa mo heɓirde. Ɓeyngu maa annda ko ɗum wonɗa mo jombirde. Moodi maa annda ko ɗum wonɗa jokkirde mo. Vice versa, debbo kadi no waɗa ɗum gorko. Si tawi ko wonɗa wallirde goɗɗo o heɓa kaydi, c'est pour un mariage, ou bien c'est pour l'exploiter, haalan mo ko là, je vais t'aider, tu vas avoir des papiers, mais à condition, tu vas me donner ça. Ce qu'on appelle l'authenticité. Wota suuɗo e ɓaawo baape, par après fuɗɗoɗa waɗde neɗɗo on chantage. Min ni on, il y a une différence. Waɗugol goɗɗum volontairement, te sacrifier volontairement, e waɗugol goɗɗum en espérant quelque chose de retour e happagol goɗɗum. Kala ko wonɗa waɗirde volontairement, ça c'est appréciable, no yiɗa. Kala kadi ko wonɗa waɗirde goɗɗum, tawa ko fii goɗɗum, wonaa ko boni, ko honɗum aña nder ton, ko manque de communication claire on. Ça doit être clair. Hiɗa faala naɓude goɗɗo leyɗe Porto, fii yo tambito ma. Innu mo, "Hey, moi je vais te financer, tu vas aller." Parce que an hiɗa sikkude no gasa ton ko aljanna ma ko banque won ton. Haalanaa mo clairement ko mi woni ma naɓirde, c'est pour ça. Même si c'est ton enfant, tu me payes. Ça, c'est un contrat clair. Si on fotti e hoore mum, anndan ko no yoɓay mo. Si o tigi yehi, il y a pas de chantage. Ko hannde hewti naatiri, non, c'est pas bon. Wonaa fii ko hannde, mais ça n'a pas été clair. Si a naɓi debbo, sois clair. Ko business wonɗen waɗude. Et là, y a pas de chantage. Ko honno waɗiranta goɗɗo goɗɗum, moƴƴere mum gootum, lanndoɗaa kon duuɓi wuluure? Duuɓi wuluure kun moƴƴere mum gootum, tu dois exploiter l'autre. C'est ce qu'on appelle la sorcellerie émotionnelle. Ko ɗum wiyetee ñanne. Kala moƴƴere nde wonɗaa waɗde, si ɗa anndi wonaa volontaire, impose tes conditions et tes règles. Si o tigi jaɓaali, retire-toi. Tu n'es pas obligé de le faire. C'est pour ta santé mentale, parce que l'être humain est ingrat. Bana Adama ko ko dulli. Donc ne va pas loin. An kadi, wonu esprit ouvert, an wonaa ɗo waɗane ɗon. Wattan yiila. Wonaa an tun woni ka hoore leydi ɗo. Moƴƴereeji goo on ton wattan yiila. Il y a toujours des agendas cachés. Sa yi'ii tun, lanndo o tigi clairement, quel est l'objectif? Quel est l'objectif de tout ça? C'est un don ou bien c'est une dette? So tinnima c'est un don, weltano mo. Naa mo kala waawata moƴƴaade e goɗɗo. Hay si o tigi tawi c'est une dette, mais o hersima, o wiima c'est un don, tu t'es libéré. Parce qu'il n'y aura pas de chantage derrière ça. Sans bonne communication, il est probable de voir apparaître les dettes relationnelles. Si tawi tun yewtereeji laaɓuɗi alaa feƴƴude hakkunde yimɓe, ɗii ɗoo maƴoya yaltita. Ko min waɗan ma, annditanaali la, ko hannde hewti. Parce que woɓɓe si jombii, wattan hiila, woɓɓe si jombii, ɓe sikkay ɓe soodu. Ɓe sikkay ko matériel, ɓe jewu. Jombugol e jewugol naa gootum. Jombugol, c'est un contrat. Mo kala no mari rôle e jouugol un contrat. Soodugol ka sooduɗaa ɗon, ka lannuɗon soodude ɗon, sooduɗon jeyi huunde. O jeyi nde, ko faala o watta. Lannugol mon yeeyindirde, sooduɗon jeyi, kala ko woni e nder mum o jeyi. C'est différent de l'être humain. Dewgal ko halde fotte. Ko haldaa kon, ko fottaa kon no e batte muɗum, hiɗon e batte ko halduɗon ko. Ñande ɗum ɗon dirti wo, c'est fini. Gooto kala e mon no waawi lanndaade divorce. Debbo no waawi lanndaade divorce, gorko no waawi lanndaade divorce. Gooto e mon jeyaa oya. Ko ɗum waɗi si debbo on maayi, si gorko on maayi, miñan ma waawataa wiide bon, ko ɓeyngu gooto an ni, donc a wontanii lan, non. Mayde oya nden, mariage o maayi. Hein? Ça doit être clair. Ko ɗum waɗi si gorko on maayi, debbo on wata cowta inna ba moodi am maayi, ko jeyi kon ko min jeyi. Non. Ɗum ko ko senda. Ko geɓum o mari ton. Ko lutti kon ko woɓɓe jeyi. Ko geɓum o ittana. Mais ko lutti kon non, ko seede o jeya. Si ko kanko jewnoo gorko on, o jeyano fof. Ɓe inna itte taw si taw himo ñawli, anndi a jeya. Itte taw si taw himo ñawli, si goɗɗum ngo haale, anndi a jeya. Itte ko ɓiɗɗo makko ko. Itte ko yumma makko e ben makko. Goɗɗo no jeya huunde, goɗɗo ara senda nden. Cooboti. Donc, e nder famille ji buy, il y a des dettes relationnelles cachées. Ɗum no détruise couple ji, détruise relation ji, détruise, bonni famille ji, haɓindini weldiɓe. Ko ɗum waɗi an waɗoowo on yaltu e wiigol himo duwa. Si mi waɗi ɗum ɗo himo duwa, non. Wonaa fii a waɗanii goɗɗo himo duwa ma waɗande, non. Wonaa fii ɓernde ma nden no moƴƴi, ɓernde makko nden no moƴƴi. Wonaa fii an hiɗa waawi sacrifier ton argent, ton temps pour les autres, kamɓe ɓe waawi ɗum, non. Ɓe waawata. Si a waɗii non, a précisaali, a ñawlii ɓe ñamaande, nde ƴantoyta, tawata wonta non hawre hakkunde mon. Merci, Aminata Diallo. Ko ɗum waɗi, wata waɗan goɗɗo hay huunde, tawnde e waɗugol nde, tu te sacrifies toi-même, tu perds ta propre personne. Ta jaɓu. Wata waɗan goɗɗo hay huunde, perda an. Non, wota perdu golle ma ɗen. Han? Fii tankagol boobo goɗɗo. Wota perdu leydi ma ndin. Fii goɗɗo no affecta e leydi goo. Non, tu te perds. Donne ta part de contribution. Si ko ko yoɓete, yoɓe. Y a aucun problème. Mais ne perds pas ton boulot. Ne perds pas ton pays, ne perds pas. Quand tu perds, tu as perdu. Parce que l'être humain est naturellement ingrat. Ta waɗu. Ta perdu opportunité ji ma ɗi. Fii yo opportunité ji goɗɗo daɗu. Non, tu peux l'assister. Enen no woodi financièrement ko mi walliray ma. Mais je ne peux pas perdre mon boulot, perdre mon temps, perdre mes papiers, perdre mon pays, parce que toi, tu dois gagner. Ɗum na ngurndan. Ta jaɓu wonde lampu guerre. Kañum hino sumde no jalbande yimɓe ɓe. C'est ce qu'on appelle les dettes émotionnelles. Ça se paye pas. Ça ne crée que des problèmes entre les couples, entre les familles, entre les relations. Parce que ko dette mo sutaaki. Mais oɗa no windi mo wallini. Ko ɗum waɗi an waɗoowo on e an waɗanteeɗo on mo kala no doit jouer rôle. Siɗa waɗude, noddu o tigi. En réalité, je veux te faire ça. Est-ce que ɗa waawi lan waɗande ɗum? Quand j'aurai besoin de toi. Ah, mi waawata de. Awa. Non, sa haali wurinna. Haray tu as été authentique. Kanko tigri mo yiɗete. Mi satta e makko, mais en réalité, il va t'aimer. Parce que na a naafiqi. Parce que ça va éviter des conflits et des conflits. Oui, je te soutiens. Miɗa faalama naɓude leyɗe, mais à condition. C'est ça. Parce que min mi yangani mbuuɗi an. Mi jombete woni hino condition, en réalité, c'est du business, hein. Tu es d'accord avec moi? Ok. Donc, il n'y a pas de chantage. Miɗa accutude leydi an ndi, mi sacrifia golle an ɗen, mi jokke ka affecteɗa ton, a waɗe fii ɗum ɗo. Tu es d'accord avec moi? Oui, je suis d'accord. Pas de problème. Miɗa accutude golle an ɗen, mana mi danko ɓikkun kun, waɗa an kadi ɗum ɗo. Tu es d'accord avec moi? D'accord, voilà. Hein? Senden salaire ma. Si tawi ɗum ɗon alaa to, an a wi'i ko fii giggol, ko fii ɗum ɗo, ko fii ɗum ɗo. Ko ɗum noon si waɗanta chantage? Ko ɗum noon waɗanta chantage? Ko honɗum wullitotoɗaa? Ko honɗum ɓernde ma nde mettirta? C'est parce que la communication n'était pas là. Sans la bonne communication, ko ɓuri heewde kon, les dettes émotionnelles vont apparaître. Tuma kala yiɗa goɗɗo, no inna kaari annditana Allah, kaari ko fisire waɗi. O wulla, c'est parce que elle s'est sacrifiée. Allah landaaki ma ya sacrifié hay gooto, hay gooto. Ne te sacrifie pour personne dans ce monde. Si tawi ko ya perdu, ta jaɓu. Si tawi ko ya perdu, wota jaɓu, wota jaɓu. Na ballal, parce que a ninsoyay tôt ou tard. Donc, lannude yewtere men, en wiyay pour être authentique, merci Balde Mohamed Aliou, c'est pas facile wonugol ko wonuɗaa kon sans masque, c'est pas facile. Mais quand même, a ɓuttinay. Je me rappelle un jour, quelqu'un m'a appelé. Ah, Cheikh, tu as un problème avec ta famille. Moi, je vais résoudre le problème. J'ai dit, mais attention. Moi, j'ai un problème avec ma famille. Il dit, oui. Mais la famille a un problème avec moi ou moi, j'ai un problème avec la famille. Parce que faites la différence. C'est la victime qui se plaint. Je me suis pas plaint. Ma famille est à la maison. Mi wayrano kadi ɓe wullita. Non, tu as un problème avec, j'ai dit, hey. Moi, je connais mon père. Je connais mon grand-père. Miɗa anndi kam, je suis pas un bâtard. Quand tu parles de famille, tu parles de quoi? Laisse-moi te plaindre. Laisse-moi me plaindre, pardon. Si mi wullitike, là, tu vas m'aider. Tu sais combien d'années moi je suis dans des embargos de bidons et de merde? Mais je suis là, je respire. Je respire toujours. Alhamdulillah, goɗɗo wata bloqude henndu ko men fofre ko. Toi, tu vas m'aider, pourquoi? C'est ce qu'on appelle les dettes émotionnelles. Ce sont ces gens pareils, quand il va faire ce genre de sale boulot, il va dire, comme, c'est moi qui ai réglé ces problèmes, patati patata. Moi, je n'ai pas de problème. Je n'ai aucun problème. C'est la victime qui se plaint. Moi, je suis pas victime. Comme wullitoto. C'est celui qui se sent victime. Si vous refusez de vivre votre vie, parce que patati patata, gna gna gna, wullitoɗa fi ko non da wullitada. Tu refuses de faire un choix. Parce que quand tu fais le choix, l'affrontement va apparaître. Comme tu ne peux pas affronter, tu acceptes d'être un mouton. Et mais tu te plains pourquoi? A accay haa min mi wullito e ma. A accay min mi wullito e ma. Min nama, j'ai un problème avec ma famille. Et puis tu m'aides. Si mi wullitaake ma, tu es un escroc. Yalte, besoin d'aide, besoin d'aide, ce sont des pièges. Tout ce que tu peux faire pour toi, ya waɗa. Fais ta vie. Faalaɗo wo yo wuuru, faalaɗo wo yo maayu. Je ne me plains à personne. Ko ɗum Nelaaɗo maaki, sa wullitoto, wullitoto e Allah. Sa wullito, wullito e Allah, o hersintaama. Sa wullitike Allah, hersata. Tu n'as besoin de personne dans ce monde. Merci, miɗen salmina nokku o ka wonɗon. Heɓno nde ɗo yewtere ko Nawna Selli Sawdani. Ɓe salmina kala wonɓe sponsorde oɗo page, wontiranɓe nder Lagine, wontiranɓe extérieur. Merci Sawdatou Ba, merci à tout le monde. À la prochaine.